Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe télé mbed e ballal Obama provision hande kadi mbeɗa sikki on jii ndeɗo jonde on jii le grand artiste hono Amadou Konate mo gandanɗa hoorema o minen ni min garno ko wadde émission min ɗonki wadde émission machallah ko min jii ko ɗo vraiment mbeɗa andi wonɓe boal so gandi ɗum ɗo ɓe tawata men ɗo calmina bandiraɓe yeɓiyankoɓe télé mbed naataten golle bisimilla. Assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe fullaɓe lamɗam on calminama kadi saɗi gonduɗo e nede ene waari faade jeese moon goto foof ɗo salminte weltoɗo guiɗo mum sehil mum Amadou Konate salmini ɗum ɗon ha woni gonga ndeysan télé mbedda machallah wonno ko fulɓe fullaɓe lamɗam daraniɓe leñol kadi ko daraniɓe kadi gandanɗa hoorema kolɗo leñol ngol wawi wonde gaare coynoɗe télé fulɓe en télé mbedda télé mbedda machallah eyyi kadi ko télé fulɓe machallah ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbeɗa sikki on nani ko Amadou haali ko sikki ala hande kadi wonani amen fartange mbeɗa heewi widemo noon ɓiɓɓe fulɓe ɓe kala ɗo pulago noddi min nototo minen noon ala ko min panditi hen so wona yo pular yiya nane e nder aduna o so won wonɓe internet gam haalde ko fewani e wadde ko fewani min gummi ko mawninde ɗemgal amen min goppa hajuji amen e hammuji amen kala ɗo ɓiɓɓe pullo noddi min nototo e ko wawi dillude foof caggal tan ko biyowo wimi e wimami so noddi amen min garat te ala ko woni haaju amen so wona ɗum noon hande mbeɗa sikki fulɓe foof mandaji fama moyi holko woni télé mbedda noon firtani koye mbedda min darto walla koye mbedda min lelto walla koye mbedda min pijata ala kala ko min birti min nawrat taw tan koko ɓamtata renndo ngo ɗum noon hol gonɗo Amadou? eyyi Amadou Konate ko gorko mo boode e jammule wuuro Cheikh Souleymane Racine Bal ko almudel nalankoɓe walla ceerno nalankoɓe ala ko almudel nalankoɓe accu min mbaɗma ceerno hande min mbaɗima ceerno ko almudel nalankoɓe ko almudo zilli almudo Moussa Issa Sarr ko almudo no Allah wino ni kawmen Siré eyyi ko almudo nalankoɓe eyyi kadi machallah yettere Allah bisimilla moon e nder amen kadi machallah wonno kon daraniɓe e leñol kadi enen foof ɓe mbima ko demfandu e samfandu e demfandu fof ko ɓiɓɓe layanteri ɗum noon vraiment bisimilla moon e nder amen kadi garangol kadi e amen kadi vraiment amin mbi jogui hen weltare machallah. mbeɗa yiiɗi andude ceerno Amadou pinde leñol kam ko pinde leñol de pinde leñol kam holto wonno saabu noon ko jogui ɗon ko machallah ɗum ɗo renndo ngo ne sohli ɗum ko jiimi ko les grands guitaristes ko waɓe ne jibi hen avec les ménagères li mais ɗum ɗo oɗon ndendin ɗo ɗon deeƴi tan te renndo ngo ne hatujini hen holto gonno ɗon? eyyi minen de amin ɗo amina kadi partout amin jaaha kadi mataw ko hunde fof ko nde hoddira tan ko yonti fof weeɓa yonti fof weeɓa eyyi kadi caggal Allah e nelaɗo muɗum e caggal kadi dowuji renndo ngo fulɓe fullaɓe lamɗam ɓe amin ñaaguiɓe duwaw e wonno kolko jiiɗa e aduna ko ma wonda e needi e neware machallah vraiment wonno kadi hufɓen ɓe ko yimɓe gandanɗa hoorema yaaɓe partout te kadi ko yimɓe kadi wonko waale koye mumen ha heewi machallah ene wawi Amadou Konate kam ko almudel tan haydara ala ko waale hoore mum kono machallah heɓɓe caggal ɓe machallah o yettere Allah won anduɓeɓe nana e aduna he ene mbayno leydi machallah ko Amadou Konate noon ko e mabɓe kadi ɗuggini ene woni e nder mabɓe ene jangga min ko jiimi ko ɗo koko waɗi kam surprise tubakoɓe koko bettima nde li haalata nde mi sikkirano ko hono ɗum waɗi min jeehino ni hamin gone oyɗinde kono min gari ko ɗum min jiiɗa wadde émission o par ce que min jii ko qualité o e mana sens gonɗo e jimɗin min nanata ɗi ha sakkiti e walla deuxiéme morceau mo nanmi o ɗo dabrowo ɗiɗo fayidaji hande eɗi manki renndo ngo saabu musique ko feccere gurdam neɗɗo sa ƴeewi gila hay Mouhamadou yimanama wadde nalankagal ne foti mawninede ne foti rokkede hakke mum kono wandiraɓe rewɓeɓe goto mum fof mi yiye mum ne jogui ko gandanɗa hoorema ko vraiment ko holi mawde ene jogui hen kadi pellital e coftal saabu mi yi goto mum fof ne rokkiri ko jogui ko à 100% te kala hen kalɗo cikkaranima taw kañum woni mawɗo ɗum ɗon weeɓani e nalankagal hol secret moon? eyyi minen caggal Allah e nelaɗo muɗum ko sa wi hunde aɗa yiiɗi hunde nde yo hunde nde tabitin e ma tigui yiyama dolɗe ngala kono yidde amen kam nini hen laaɓi ceer
doole ngala kono yidde amin nin hen te kadi aminen liggo te kadi inchallahu rabbi ma won ko heewi ko yiya inchallah yalla yetti en ñaaga duwaw tan en ñaaga duwaw yalla yetti ko ɗo gonɗon ɗo kon fuɗɗit koye orchestre o ko ɓoyɗo walla orchestre o ko kesso walla kon change kon wayluɓe jaɓɓal eyyi orchestre o bon kono kam annodirɓe ɗo ɓe ko ɓooyɓe yama hayso orchestre o ɓooyani à 100% mais kam wonɓe ɗo ɓe kam ko annodirɓe ko ɓooyi eyyi saabu ko wiyete ko tan so tawi ɗum ɗo woni yiddam alay saago gonen hen sehilaɓe ko adi ko fof komin sehilaɓe min gon sehilaɓe nde avant ɗum ɗo hoto ɗum ɗo arde ko cehilagal woni ɗo ɗum feeñi kadi ko grand jam ko min ɓuuri hen wonde ɗo kodda min ɓuuri wadde kodda kono noon sa yi kadi ɓe ndewe yam ko yidde tagui ɗum yama haydara ala ko mbawmi kono noon kamɓe kam ko yidde e mabɓe e yam rewniɓe e yam e machallah saabu grand la wonto jiyannomimo ko garmi ko ɗo ɗum waɗi kam maymi kono gonɗo e koyɗol ni e jiiɓi aussi enen fof eɗen gandi won kañum e hoore mum yimɓe won gandiri ɗum hannde kadi mi ari mi tawi ne heedande moon e hono tumbude nde to fulɓe mbiyata firti ko rendi ko ɗo machallah so ɗum yalti bowal mbeɗa sikki tan so ɗum tertodiraka goto foof ma yi hen hoore mum ɗum noon kadi mi nani oɗon jogui programme mo tindi ɗon ewo holno ɗum sifori hol erago joguiɗa noddude ɓiɓɓe fulɓe ɓe gara ɓe dowta ɗum ɗo saabu min ɗum ɗo hay goto haaltanta kam ɗum inchallah gonga eɗen jogui le 27 woni samedi garowo nogas jeeɗiɗi samedi oɗo garowo ɗo poto tourwa ɗo ɗo ɓe mbiyata stade manako arafat poto tourwa inchallahu rabbi eɗen jogui ɗon inchallah kadi soɓe gari dalma ɓe jii surprise kewɗo ɓe jii gueɗe kewɗe baɗeteɗo to inchallahu rabbi ɗum noon inchallah ko noon tan ko baɗɗiɗo yanata tigui vas-y saabu minen gandi ɗum ɗo so rendo ngo tinini oɗon e oɗo programme ɓe gaccittamo nden saabu ko mbatto ngo ne ɓendi aɗa andi hunde so feewi tan foftini oɗo répétition mbeɗa andi ko gonɗon koɗo e dow mum so yalti bowal so wona neɗɗo wiyata ko sukara mi yiiɗa sukara kono sukara welani kam ɗum mi Ibrahima Mal mi jaɓani ɗum te mbeɗa andi onon ɗiɓe fulɓe ɓeɗo ha tengti pindi leñol e gayniɗi jimi ɗiɗo machallah mbeɗa andi kadi li yahata e kecci li yahata e kecci ko konko woni ménagére groupe o kadi machallah yettere Allah vraiment omono liggo machallah kono noon ko jiɗɗo yiide golle pindi leñol le 27 o woni samedi meɗen garowo inchallahu rabbi e mo arani fof de kañum yo andu luutam way poto 3 inchallah poto 3 ɗo mo arani fof kañum luuta koye ɗum noon bandiraɓe mbi sikki on nani nogas jeeɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen ɗo e poto 3 oto mbo luuta hakkude moon e pindi leñol les grands artistes oɗon jiiri guite moon ko woni ko ɗo ɗum ɗo kam mbiɗa sikki ko dahaɗo laaɓa jangu no fulɓe kewi wiide hol relation ma e nalankoɓe Mauritanie wonɓe ɗo taw ko ɓe ganduɗa ɓe hoore ma woni waɓeno ma jokkodiral ma e mabɓe machallah kadi bat herƴani ala herƴani alhamdulillah yettere Allah ina laaɗo mum e vraiment ko wiyete ko tan koɗo wonata tan koɗo kono machallah ɓe mbaɗiɓe ko jeeyaɗo e wuuro he ɓe mbaɗima ko jeeyaɗo e wuuro he hono guiɗo men sehil meɗen hono kodda leñol e wondude Fama Mbaye wondude Issa Sar wondude grand Gelli e wondude kadi sehil meɗen guiɗo meɗen Seydou Nour Gayen n'est-ce pas kadi waɓe woɗɓe nalankoɓe en kewi machallah eyyi hakkude moon ne machallah monen foof ne hokki goɗɗo hakkimo goto foof ene rokki goɗɗo fodde mum ha timmi machallah ko yimɓe moƴƴuɓe nalankagal ko ɗum nawra ɗum yesso yimɓe moƴƴuɓe vraiment kadi hono mabɓe ala hono mabɓe ala kadi aɓe nodda eɓe nodda le 27 programme o le 27 inchallahu rabbi wonno ko nalankoɓe fof jiidi yumma e baba eyyi ɓinguel jeere ɓinguel waalo fof ko ɓikkol layanteri minen fof min darani ko fulɓe kono wadde noon tawde kay pulago min darani pulago yo yaaru yesso so goto ummini tan woɗɓe fof yo dara hen inchallahu rabbi bandiraɓe yeeɓiyankoɓe télé mbed nokkiyonomi wiide woto jejjite abonnade woto jejjite partage saabu minen min gummani ko onon sa naate nder YouTube o ma yi toon hunde foof hono minen min jaari ko oɗo banggue
kadi minen mbawno yarude banggue goɗɗo kono neɗɗo ala ko ɓuuri hoore mum neɗɗo ala ko ɓuuri ɗemgal mum neɗɗo kadi ala ko ɓuuri leñol mum ɗum noon so nalankoɓe men gummima min gummoto so min mbi nalankoɓe noon waɗoɓe ɓe théâtre ko hen waɗoɓe ɓe musique ko hen pentiroɓe ɓe ko hen sañoɓe ɓe ko hen awoɓe ɓe kala tan ɗo neɗɗo dillata guila yimoɓe pekan yimoɓe gumbola yimoɓe fantan kamɓe fo aɓen nder ko pulago tan ummina amen kono noon en jii ɗum ɗo eɗen gandi ɗum ɗo ena deeƴi fittandu saabu eɗen gandi leñol ngol ha joni nane e nder jimɗi mabɓe ɓe mbino leñol ngol yewaka ala leñol ngol yewaka saabu kamɓe ɓe ɗo koɓe yewtoɓe leñol ngol kadi koɓe mbaɗata ko ne waɗi ko dende kono noon ko dende wande kaddi saabu heewi ɗo neɗɗo yimata taw wullat tan sa heeɗimi ni aɗon kadi famde ko yiɗi haalde kono min de min personnellement ko jooɗimi ko ɗo mi dañi ɗo yeyde fama muyi e jimɗi mabɓe te kadi ena amo ne heeɗo machallah ɗum ɗon noon oto jejjite le 27 hakkude mon e pindi leñol hakkude mon e Amadou Konate ɗo e 3 poto inchallah kala noon luutaɗo yo andu hoore mum muusi entrée o no sifori entrée o ni joni so tawi ko ɗo joni ko 1000 ugoya so tawi ko jour programme o ko 1500 woni ujunere temedde joyyi ñande hande ɗo joni biye ono yeeye ujunere so programme o yettima ko ujunere temedde joyyi woni 1500 no wirini ɗum noon on erama onon ɗiɓe fulɓe ɓe kala wonɓe ɗo ha wonɓe caggal ɗo ha wonɓe Sénégal ha wonɓe partout ha tengti noon e wonɓe nder Mauritanie rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe gaare notoɗe ɓiɓe fulɓe ɓe nde mawnitoyta neɗɗo goɗɗo mawnin hoorema nde mawnitoyta leñol gongol mawnin hoorema en mbawa yaade gaga en ɓamtani nalankoɓe men en mbawa yaade gaga en dolnani nalankoɓe men saabu hande leƴƴi ɗi goni koye ñamodirti goto fof ne rewi fina tawa mum sen jii tan leƴƴi goɗɗi ɗi hande ne développe e won gueɗe koɓe puynani haydara enen noon hunde gueɗe kewɗe mbiyen ko sen jii jimowo pawenbo ko ala e makko sen jii gamowo pawenbo ko ala e makko te leñol wawa ɓamtade taw rokkani nalankoɓe mum hakke mum saabu nalankoɓe goni porteur de voix kamɓe jaltinata ko wone nder leñol kol ko kamɓe goni waɗoɓe message uji ɗi ganduɗa ɓe jettinanma ɗa wawa yettinande hoorema ɗum noon ndewenen nalankoɓe men jagganen nalankoɓe men gonɗinen nalankoɓe men ha tengte pindi leñol sa ƴeewi ko ɗum global o foof sa rendini ɗum ko pular ɓolo pindi onon gandi onon foof holko woni pindi saabu pindi ne yooɗi ko pindi wonto yiyata janggo ɓinguel wona ko pindi ko hunde mawde wonko konngel tokosel kono pindi ne firti ko ganduɗa hoore ma ko wonɓe Fouta ɓe o saaha eɓe jillet ɗe no pindir ni pindi ko hunde mawde e nder lekki saabu lekki so findani kin lekki jibinta ɗum noon yo Allah wat pindi ndi wonta ɓiɓɓe sako e nder aduna o foof yo Allah wallu ɗum ɗo eɗen dokkodira aadi nogas jeeɗiɗi ɗo e poto 3 Arafat hono no wiiri mon nanni hol erang ma wattinimo faade bandiraɓe e mbaɗa présenté yaadiɓe ma ɓeɗo machallah eyyi ko noon bisimilla machallah kadi ko wiyete ko tan fulɓe kadi aɓe nodda e keewal aɓe nodda e peewal saabu neɗɗo ala ko ɓuuri leñol mum kadi minenne min daranaki woɗɓe min darani ko leñol amen kono wadde noon somin mbaɗa hunde tan min noddata min eroto ko leñol amen eyyi ɗum noon fulɓe fullaɓe lamɗam le 27 to poto 3 inchallahu rabbi mo arani fof kañum firti aadi de aha kadi simtenede wonde ko welani de mbiyata ko sinnomi andino sinnomi andino noon kolɗo naati fotar ko boni koye wasi tawtorede jeeya ɗeyi oɗo ko gara men Issa Sarr o woni guitariste meɗen eyyi machallah Issa Sarr ko gorko cuballo yerimama yarani deɓele pacca balamaji paccani balamaji garima yo tanum jaltaɓe ene jeeya dawolel way tigui eyyi o ene kadi ko grand meɗen Siré Diop jeeya ko hayre law Mbule Wendu Jeeri eyyi wondude Djiby o konko woni chef de orchestre o tigui le grand Djiby Djiby Sarr guitare base one eyyi guitare base o woni grand Zilli eyyi o woni Zilli le grand guitariste way konko jogui base o bandiraɓe rewɓe eyyi bandiraɓe men rewɓe o oɗo ko bani men debbo oɗo wiyete ko Kadiaba way Kadiaba jeeyaɗo to Agnam eyyi wondude kadi oɗo ko bani meɗen debbo ko maabo men eyyi saabu neɗɗo kam ɗo wawi wonde fof wonde ñeeño mum konko woni ñeeño groupe o eyyi wiyete ko Hawwa Mabel yettete ko Sare eyyi jeeya ko Sinthiane Pallal way kadi en heddi woɗɓe ɓe garani eyyi ko noon en heddi woɗɓe ɓe garani eyyi ɗum noon kadi oɗo kadi ko haaliyanke men mawɗo haaliyanke meɗen kadi kanko woni micro central o koni micro central o n'est ce pas kadi ko guiɗo ko sehil machallah
eyyi ɗum noon wondude Mousseli le grand ménagère on woni grand ménagère on kam ko liido buso kange to liido buso kange toro ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe sikki en jiiri guite men enen fof en dañi famamuya ko addi men koɗo eɗen ñaago bandiraɓe nde dolnata nalankoɓe no mbinomi nanni saabu leñol ɓamtotako taw goto foof newi goɗɗo ko an foti yadde sen ji neɗɗo yaaha cawdoɗen saabu ganden ko leñol ngol umminimo wonɓe ɗo goto fof ne wawi taw ne jogui banggue goɗɗo mbo dillata kono ko leñol ngol rendiniɓe ɗo saabu eɗen gandi nalankagal hande ko heewi hen neɗɗo natirete hen ko yidde kono gartam ɗam heewani ɗum enen fof eɗen gandi ɗum saabu leñol ngol ne néglige nalankoɓe te leñol ɓamtotako taw nalankoɓe mum ɓamtaki leñol andetaki taw nalankoɓe mum ɓamtaki son jeddi ko kalim ko ƴeewe Black Panther on jii ko Baba Mal golli ko ummi ko Podor nawi ɗum ha Amérique aduna fof rendi settima Black Panther ko meilleur film te pourtant Baba nden wiyeten yo ar fooɗo gubbol doga min ko ngawle jeeyami so wiyama Baba hande gubbol ne weddi o Baba dogan yaha fay yaha théâtre uji walla yaha lambaji hande aduna o fof yi wadde nalankagal wona hunde nde ganduɗa nde hoore ma ko hunde bolle puyɗe neɗɗo so joguima passion makko omo yiiɗi yo yimɓe dolnum ɗum noon yo Allah wallu wimon bon vent e bonne continuation kadi machallah ko min jii ko ɗo mbeɗandi lo 27 hay goto haaltanta men commune ene moon toon e 3 poteau so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon onon yeeɓiyankoɓe télé mbedda e ballal o Bama Provision koɗo wonno woni mbaɗe abonné mbaɗon partagé ko yesso faya kala ɗo biyowo mbimi noddi mamin noto te min jarata hen ko yidde min jarata hen ko pellital saabu ko minen goni yakare leñol ngol ko minen goni espoir leñol ngol saabu won yaruɓe banggue goɗɗo kono minen min jaari ko oɗo banggue ɗum noon minen ñaagui hen ballal minen ñaagui hay son mba ƴettude jawɗele moon tottana men mbaɗani amen vidéo ji partagé abonné ɗon e chaîne o gandon ko ɗum tan woni ko mbawɗon waɗande amen son mbaɗi ɗum tan ne wayno on guitti on dokki amen te kadi ko min mbaɗata ko mbe sikki bonani ɗum noon en jetti le grand caméraman DJ o Bama min dokka moon aadi inchallah le 27 toon e Arafat 3 poteau e jamma moon mo ganduɗa hoore ma o jamma pattam lamijo hakkude moon e pindi leñol hakkude moon e Djiby Amadou Konate ɗum noon inchallah aadi biladi salade aadi ɓuuri firtudade no kewmi wiide aadi men e leñol ngol ko ha yesso ɗum noon o Bama ko an alabeje alabeba nanga merna rawai waroko pulla kayna pulla tipo ala bejer ala bewal pulla ngabirna rewa waroko e pulla lari pulla kayna fulbayna be bali tegiro bennay ile tatri gallani jodi jawra terina nan dara nyamal pulla mara sara illo pullo wabu andu ngoroma majal maja funange bada piya ineidi sangane morsa fufi anange kurile pindi bulbe yane tare beri ni gawdi tewndi ene wane tule jali sakanange wuli tanjiri nyetelede e pullo lari la kayne la jipo
Bako pullo, bariko pullo, soko pullo, jalla pullo, palte pullo, bere yima fulbe ayna benay. Bere no chernam abuju batewi. Sada fama wopu achu kolina kilma paweta ko burma tole ndonka ko marate kersa. Moro ko mori mi chukuli potani. Pulago ko yersata, pulago ko dogata. Telebete ko yeli kam. Telebete ko yeli kam. Abengonde fulla kame faida. Darani bele nyol mumen. Adele nyol ngol yede. Oi pulla, oi pulla, pullari, pulla gaina, pulla jipa, ejer, jawar, dedeno, terima pulla. Pulla, pullari, pulla gaina, pulla jipa, ala bejer, ala bewar, nanga bina.